kuta directement kan dongere wodi binga de bongere be be andi mo be be anda mo be na inde ma ko ngere na rumo kanko Zainab Zobia. Assalamu alaikum Zainab Zobia yalliri inderi ande mina sile si marwaji amare bello mokas sare be morata music gorko hajja fati kongola hande a hebi bebe a innigel alhaji mamoudou jije directeur jo alla mawnu ngel gellata barkantel gellata nafoye ndiyam tanne te buri sembe jimba yara tonda njumri andu nyaki mediti bello mokas aburi sembe wanyandu hajja fati kongola aburi sembe hallube ma deputane jo laba bende alla wawnya juba bibi ma odu balle ma ngi baba bibi Fati debbo mai ramto be inde bebe alhaji mamoudou dokora directeur jo bismillah jalla jabara an jawmu lamu Allahu mawdo senido an jawmu mangu an honta gilam lambe be okilamu an tagi modi be okki ilmu an honta gi fukara be okki famu an honta gi gimo okki tomu
Madina banta Fatima